Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men nayaɓire ha joni koye ga he gonɗen. Allah wallino on gandi ga so a naati hen no jangorto, on gandi ga so i naati hen no jangorto, on gandi ga so e naati hen jangorto. Hande kadi eɗen ƴeewa nanude hen o wadde windande nayaɓire Dental Dina TV ko ga mawɗo e ga tokoso. Hande ko o natata hen, ɗo ko go, ɗo ko goo, ɗo ko ok, ɗo ko ok, ɗo ko gok. toɓɓe ɗe ngala hen. Gok, gok, toɓɓe ɗe ani ngala hen. Gok, on paami. Go mawɗo ko ni wayata, go tokoso ko ni wayata. Ɗo noon ko o naati hen mbiya go, ɗo ko o naati hen mbiya goo, ɗo ko o naati hen mbiya ok, ɗo ko o naati hen mbiya ok, ɗo ko masgal hakkunde naati mbiya gok. Toɓɓe ɗe ngala hen. Gok, toɓɓe ɗe ɗo ngala hen. Gok, ɗo ko ga mawɗo, ga tokoso, ɗo ko go, ɗo ko goo, ɗo ko ok, ɗo ko ok, ɗo ko gok. Toɓɓe ɗe ngala hen. ɗo ko gok, toɓɓe ɗe ngala hen. ɗo ko ga mawɗo, ga tokoso, ɗo ko go, goo, ɗo ko ok, ɗo ko ok, ɗo ko gok. Toɓɓe ɗe ngala hen. ɗo ko gok, toɓɓe ɗe ngala hen. On paami. Bisimillah jangin. Ga mawɗo, ga tokoso, go, goo, ok, ok, gok. Toɓɓe ɗe ngala hen. Gok, toɓɓe ɗe ngala hen. Ɓamtu. Ga mawɗo, ga tokoso, go, goo, ok, ok, gok. Toɓɓe ɗe ngala hen. Gok, toɓɓe ɗe ngala hen. Ɗo woni ga mawɗo, janga ɗum, mbawa ɗum, binda ɗum. Ɗo woni ga tokoso, ɓe kono nofni. Kay no nofi wayni ko noon wayi, wona nofde, ko ga tokoso wonɗo. Wadde go, goo, ok, ok, gok, gok. Gasi. Windande nayaɓire nde ko ga mawɗo, ga tokoso, masiraɗo o. Wadde ɗo ko go, ɗo ko goo, ɗo ko ok, ɗo ko ok, ɗo ko gok, ɗo ko gok. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañiro janngol ɗigga. An jiɗɗo jeeyede hen jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiya mbaɗa abonné, naata gonta ballowo jingowo. 77 906 14 81. mbaɗa hen ko mbawɗa, jinga balla tawnata on jarama, jokke golle. Min beltima, nannaki, famnaki. Kura min jeeya, wifi o min jeeya, connexion min jeeya. Barma kadi ma walle min mbawa joɗade min jangguina. Wadde onon keedi toon, minen keedi ga, denden jingen mbawen folde. Ko so mbiɗo on jarama, jokke golle, min beltima, nannaki, famnaki. Goto kala e mon dawat heɓa kal mum, waɗay barme mum. Minen noon min barmaga ala hen. Denden jingen. Onon mbi on jiyata bindi, onon balle ha jiyon bindi. On ballama balle, on jinganama jingue. Wadde neɗɗo balteɗo yo wallu, tawa ɓeyaka yo wallu. Numéro mon nan ɗon 77 906 14 81. Mbaɗon hen balle e jingguede min jiya. En kaaliɗo kadi windande men nayaɓire nde ko ga mawɗo wonno e ga tokoso, ko go, goo, ok, ok,
gog gog toɓɓe ɗe tan jeyaka hen ɗo ko gog tan toɓɓe ɗe ɗo jeyaka hen gog toɓɓe ɗe jeyaka hen ɗo woni ga mawɗo ga tokoso ɗo woni go goo ɗo woni ok ɗo woni ok ɗo woni gog ɗo woni gog ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga jangon ɗigga jangon ɗigga mbaddaton hen balle moɗon jangde ala politique jangde ala politique ala punti janga tan mbawa a jangani a wawata jangde ma wonde e bindol jangon mbawon bindon jangon mbawon kadi bindon rokkeden famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam